Assalamu aleykum, wonɓe men suivude nokku kala ko waawɗon wonirde, min weltanike on, min jarni on. Haray non, min ari hannde waɗugol émission goo kadi. Kono non, tigi tigi o miɗen hewti ɗo fayda, goonga ɓeya piiji goo ko Alla hoddiri woo ko ɓe jaɓa. Lan tanƴini kadi buye mum humpitike fii makko, ɗiɗen mari suka nawnuɗo, inneteeɗo Abdourahmane Baldé. Donc, haray buy émission makko, parce que o rewi e téléji goo no ton. Mo mari nawnaare, ɗum ko muusu koyɗe. Yehi non haa koyngal makko goo taƴaama. Haa jooni non, o ronku yi'ude aafiya e mum. O sonjike moƴƴa non. O waɗi non hito e amen télévision Jama TV on. Min déplacike, min ari haa ko makko ko woni ɗon. Ɓay kanko tigi tigi on, no mi yiiri mo non yahugol ngol, haray no sattani mo, waawataa yaade. Haray non hannde meɗen ari ko makko, o laɓɓinana men ko honɗum waɗi tigi o nodditi Jama TV yo ar. Hannde menen si men ari men wowli, la anndi buy e mon kadi lannditoto on to kaarijo on. Kono si tawi ko menen e makko waddi, lan anndi piiji buy on yiyay tawon ko noddiri on kon e ko hattonjini yimɓe ɓen kon, onon tigi on yii ɗum ɗo, on yiyay ɗum ɗo. Assalamu aleykum, Abdourahmane. Waleykum salam. On jaaraama. On jaaraama, nala toon. Ɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Aafiya on? Alhamdulillah. Haray on waɗi hito e amen, ɗum ko télévision Jama TV. Haray ko honɗum waɗi? Naam, ko alhamdulillahi rabbil alamin. E ko mi waɗi hito e mooɗon fii ndaarugol si mi heɓay ballo fii santé an on fewndo ɗo kadi no mi fewndori non. E parce que min ko min tigi la propose no sa médecin ɓe ɓen ittugol koyngal an ngal. Sikkuno non kadi si ngal taƴaama, mi heɓay aafiya. E kono jaka na no mi sikkiri non kadi mi tawri, kono non ko alhamdulillahi, ɓay ko kodduru e Allah, hawnanaaki taguɗo lan o. Ko waɗi a wo ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude an. Bien sûr. E haray koyngal ngal, min nawnaare an nden ko drépano. Drépano SS mi jogitii. Nawnaare ƴiiƴan. E yimɓe non buy neeɓi lan siiwude. Surtout wano e junngo Lova ni, parce que min Lova ko weldiijo am moƴƴa kadi. Mo wakkilanii lan ko min kadi e makko ko ɓurata kon. Si mi waɗay tournage goɗɗi, fewndo cellal woodi, ko min e makko ɓurata yaltidude. Hay on tuma koyngal ma ngal alaama e muusude, ngal taƴaaka? Non, on tumaari ngal taƴaama même pas. Kono a yahay e tournage e hoore makka? Mi yahay tournage, ay. D'accord. Ko filmage mi watta, caméraman mi watta. Ñande woni mi alaa ka muuseede. Kono e hoore ɗum kadi ko yimɓe leydi ɓe nga mi ɓurata gollidude. Naam. Parce que photo mariage mi ɓurata waɗde, walla e kamɓe joué ɓe série sénégalais ɓen. Buy e maɓɓe kadi miɗo gollida e maɓɓe. Ñande woni ɓanndu an ndun alaa muusude. Kono ni ni o tino waali. Ko honno wonɗa feƴƴinirde ni ni ko labtaani? Ɓay no men tawru ma non hino satti, et puis nawnaare ma nde kadi ni ni hino ɓeyditi e hoore mum. Ah, ko mi woni feƴƴinde ko ni ni. Min nay no satti satta. Ɓay julɗo ko heɓi wo ko hakkundeejo. Ko hakkundeejo. E ni ni koyngal an ngal miɗo opéri ngal, koyngal an taƴaangal ngal. Mais opération o wonaali lié, o resisaali. Parce que ko greffe de peau mi waɗi. D'accord. Ko e ngal koyngal an ɗo ɓe taƴi teewu o ɗo, ɓe waɗi e ngal ga fewndo fii yo ngal ga sellu. Kono hay ɗum hannde mi yehi mi waɗi pansement, kono affaire on sellaali. Jooni ga sellaali ka ɓe taƴi ga, ngal ɗo kadi sellaali. Ngal ɗo ɓuri lan tampinde. Mi ɗaantaako jemma alaa, ñalorma alaa. Ɗaantaako na jemma na ñalorma. E hoore ngal taƴaangal kadi ngal mari njalle koyɗe an ɗen ɗiɗi non, koyɗe ɗen no waɗa njalle nder ton. Ɗimmal ngal non innaaka kadi yo ngal taƴe fii hara? No, ngal ɗo wowlaaka taw. Ɓe wowlaali fii maggal. Ngal ɗo ko honɗum addi haa ngal waɗa njalle? Ko mi agressano oya tuma vidéo mo kumpital waɗannoo lan on. On tuma mi ƴi'al ngal fettuno ka busal ga, ko ɗum ɗo waɗi haa ngal ɗo o heɓi njalle ɗen. Kono ngal ɗo ni ni, goonga docteur jon, ko ngal ɗo min duwa protégude. Parce que ko ngal ɗo mi heddini. Ngal ɗo heddinɗa. Parce que mi waɗi opération ɓernde quatre fois. Ni ni hino ɓernde an nde lawande opération sellaali tawo. E ko ɗum o inni lan, Allah dandu ɓeynude lan ɗo ɓernde an nde, ko min mi watta opération cinq fois, haray kamɓe wawata waɗitude ɗum ɗo. Parce que haray ko risque. Abdourahmane, ko hombo woni nini ɓaawo ma? Ko hombo won ma e wallitaade? Ko hombo woni kadi takko ma? Nini ko min tun woni ɗo. Siɗa yaade laptaani ko an e hombo? Min tun e Allahu lanɗo on, mi alaa hay gooto. Siɗa hatonjini piiji goo ko yaasi ko tawata a waawataa waɗande hoore ma, ko hombo a nulata, ko hombo yahanta ma? Mi alaa mo mi nula, ka mi woni ɗo. Fow ko min tun waɗanta hoore am. Ko honno ñaameteeji ma ɗi woni e hewtirde nder ga, ko honno wonɗaa e gerdude ɗum ɗon fow? Ɗo ko alhamdulillahi, ko mi ñaamata kon naa ko ɗuuɗi. Parce que ko min tun. E ɓay non kadi honno e nanteelan. Ko Allahu lanɗo o waɗi. Mi ɗuuɗtaa ñaamude ñaameteeji goɗɗi no ton. Sinaa hara oti immi ɗo moƴƴinani hoore muɗum ka mi ñaamta kon ka gaz ɗo. Ko ɓeru ɗum, a yii gaz on ko woni. Ɗum ɗo woɗɗaa, miɗo waawi immaade ɗo. Mi ruuga, mi yaha, mi huɓɓa gaz on, mi moƴƴinana hoore am ko min anndi si ko kafe mi yarta walla ɗum, parce que min mi ƴakkataa mburu. Ko min, non ni mi woniri ɗo. Siɗa waalaade nder jemma o, ɓay ko an tun woni ɗo, si tampinii ma haa hara hiɗa mari lekkele calmant ko ƴettataa ɓutta kadi, kaa ko non wonirta talloɗaa e hoore mum kadi haa tuma ɓutti o, parce que mi yi'aali ɗo wonɗo takko ma kadi. Non, non. E nawnaare nden ko drépano, si mi memminike, mi waawataa wowlude. Mi alaa hay gooto yawti téléphone an on. Ko si téléphone an on lan mari crédit, miɗo waawi noddude ka hôpital. Mi inna ɓe haa lan fewndori ni, miɗo muuseede. Surtout wano fewndo e social on protège no lan. E on tumaari si mi heɓii douleur jemma, ɓe waawi kamɓe déplaçaade oto maɓɓe, ambulance maɓɓe on ɓe arana lan. On tumaari ko mi cas social. Kono ni ni, ɓe annulino cas social on fow, ko min tun. E sabu honɗum ɓe annuli ɗum ɗon? Ko sabu honɗum min kamɓe propose no lan, ɓe inni lan min itti mi woni ka social neeɓi. Ɓe inni lan de un, ɓe faalaa lan wallude, ɓe hoori condition ko ɓe wallata lan kon. Mi lannditi ɓe condition hombo. Après ɓe inni lan jooni min propose min naɓe ma extérieur. Hara wonaa Maroc, min naɓe ma France. Min ndaara si a waaway waɗoyde greffe de peau nawnaare nden. Parce que nawnaare drépano on jooni ɓe innude wo si a waɗii greffe de peau ka ɓernde maaɗa, hara dal on heɓu mo alaa drépano, on ɗon ƴettee ka ɓernde mum seeɗa, an kadi ƴetteɗaa ka ɓernde ma seeɗa, ɓe kola. Nawnaare nden ɗuytoto. Parce que drépano o ndikkataa, jamais. O alaa lekki. Jooni non, ko honno wonɗaa gerdude? Hiɗa marde wonɓe arde wallito ma, jonna ma seeɗa ko yaara ko laptaani, kaa ni ni ko wonɗaa ɗo ay fus a alaa? Ni ni mi alaa fus. Mi alaa wonɗo lan noddude wallito lan. Mi alaa si lewru maayi inna o e hin ƴettu ɗum ɗo yoɓa suudu ma ndu. Mi alaa hay gooto. E ɗum ɗon fof no famille ma woɓɓe e maɓɓe ɓe arde ɓe ƴeewito ma? Ha, ɗuuɗaa. Ɗuuɗaa. Hare no ko honɗum faalɗaa yo jamaa on, ɓay oyo tuma ɓe yi'i ma, hiɗa waɗa émission a wowli. Buy tanƴinino Abdourahmane hara hetti aafiya. Woni ɗo haa jooni, wona ko koyngal makko ngal ɗimmal ngal kadi, ko ɗon wona e taƴeede, ɓe waɗa ngal taƴaangal ngal. Ɓe ñawnda, kono haa jooni jaytaali. Jooni ko honɗum faalaɗaa yo jamaa wallito ma, Abdourahmane? Ni ni, ko mi faalaa ko yo jamaa wallito lan. Déjà, a yii ka mi woni ɗo, no woɗɗi. No woɗɗi moƴƴa non. Déjà ɗo, si mi yahay ɗo waɗugol pansement, e bus attotooɗo yaltude ɗo on. Ko e bus kadi ƴawataa? Na taxi. Parce que mi alaa coggu taxi. Bus attotooɗo yaltude on ko e 4 heures o yaltata. Yalla 4 heures 30, 4 heures 40. Mi immoto ɗo 4 heures pile, mi tuggoo mi yaha ka terminus ley ton. Ay oto no, e on heure? Parce que oto no metti heɓude ɗo. Ay si mi waɗi ɗo crise, ni nawnaare an nden drépano on si memminike. Ko fekke mi nodda o boyjo mo yiɗa ka atelier ɗo walla borom boutique oɗa. Pullo on. Pullo on. A faami? Ko ɓen ɗon mi noddata ɗo, ɓe inna lan, a, ɓe walla lan mi noddude, mi heɓa taxi jemma. Mi yaha. Yaha ko laptaani an tun? Gooto yettotaa ɓaawo ma? Hay gooto. Si mi yehi ka hôpital, ɓen ɗon men neeɓidi, ni ni miɗo jogitanii ɓe 350 000 fewndo. Ka yoɓaali ɓe? Ɗi mi yoɓaali ɓe. E ni ni kadi ko fii si mi siiñi, parce que ko min salii siiñude. Si mi siiñi fewndo, si mi siiñi hannde, koyngal ɓe waawi ngal taƴude janngo walla faɗɗi janngo. Ɓe taƴita ngal kadi laabi ɗiɗi? Eey, parce que ko ɗum ɗon ɓe propose lan affaire on. Naa no min sikkirnoo non woniri. Min hoore an, Alla tan mi ninsir ni ñande woni mi waawanaa hoore an. Mi sikkuno non si mi proposi ɓe koyngal taƴaama, sikkuno mi heɓay aafiya. Kono newaaki. Newaaki. Ko ɗon ɓurti woni muusude. Ko ɗon ɓuri lan, ni mi ɓuri sonjaade. Ko ɗon mi ɓuri ɗumannaade tampude. Jooni non haray hiɗa tori jamaa on ballal. Ɗo tori jamaa on fof kala hawrude vidéo on ballal. Fii no mi waawa ñawndoraade. Hara koyngal an ngal taƴaaka. Parce que docteur en ko ɗum ɓe lan ni ko voyageugol yaa extérieur mi ñawndoyo, ko ɗum ɗon arrangeata lan. A heɓaali kadi opportunité ji ko no yaarira voyage ma? Mi heɓaali, parce que yimɓe ɓen ɓe nodday lan, ɓe proposay lan buy. E ɓurno lan sa neeɓinde Guinée, ko mi yowno haa o mariage ɗa waɗi échec. Ɓurno lan neeɓinde ɗon ko fii kaydiiji. Ɓurno lan neeɓinde. Buy proposay ɗo wonɓe Europe nodda lan, lan mi ɗaɓɓut kaydiiji, ɓe naɓay lan. Mi ɗaɓɓa kaydiiji. Jooni non, ɗa mari ni kaydiiji complet waaliiɗi? Ni mi waata assurande hay gooto miɗo jogitii. Parce que ko kaydiiji an ɗin moƴƴini ɗin, ko ɗin woni garantie ngan ko hôpital ñamaande wonde toon nden. A faami? Social on kamɓe ko ɗum ɓe inni lan, ella ñande Allah waɗi mi heɓi mo mi wonda, hara ko min e on ɗon ɓe waawata déplaçade, ɓe naɓa lan, parce que min tun ɓe waawata lan déplaçade naɓugol lan extérieur ñawndugol. Parce que ton wa awa ga. Wa awa ga. Ko ɗum ɓe lan. Après, mi hettay kaydiiji an ɗin, ɓe waaway lan engageade kamɓe. Ɓe waɗay fii proposition voyage on fof, fii yo mi yahu mi ñawndoyo. Si mi heɓi walloowo lan. Kono ni kamɓe ɓe waawata. Si a yii saare nden ko fewndi ɗo, ko laamu hesu kadi woni ga ni, affaire sociale on fof no jiiɓiti. Jiiɓiti. Min kam mi woni ɗo hannde. Ɗa tori ballal yimɓe ɓen. Miɗo tori julɓe Allah ɓen fof ballal. Fii no mi ñawndoro. Hara mi perditaali ko, parce que si ngal taƴitaama, goonga professeur jon, appareil mo mi mari on, mo o utilisetaake, on ɗon haray o perdi, parce que ko pointure an. Appareil on ko pointure an, goɗɗo goo waawataa mo gollirde, min mi waawoytaa mo gollirde. Ko soodiraa kon hara kadi no satti? Ko soodiraa kon ko 1 800 000 appareil on soodiraa. Parce que miɗo mari facture ji makko ɗin fof, mi ɓuri tanƴinaade. Miɗo mari facture ji ɗin fof, ko ɗum ɗon appareil on soodiraa. E kono ni ka mi woni ɗo, wallahi, miɗo sonji moƴƴa. Tori ballal. Miɗo tori julɓe Allah ɓen fof ballal. Mi yiɗaa koyngal an ngal taƴite, sabu an koyngal ngal, mi wakkiloto ɓe kontina ko ɓe woni waɗde ko haa ngal sella. Parce que sila mbuɗɗi no woodi, mi ɓuri tanƴinaade kamɓe tigi ɓe waɗay effort fii yo mi sellu. Hannde sa yi mi waɗi opération koyngal an ngal, même pas 2 jours, ɓe inni lan hootu ka suudu ko pour wota mi jogitano ɓe ɓuri ko mi jogitanii ɓe kon. Na ɗum o waɗi opération, o wonay ka hôpital haa ɓe waɗana mo premier pansement sa à moins. Kono ɗum ɗon fof ɓe waɗaali. Kamɓe Parce que ɓay ɗa ñawli toon 300 000. Miɗo ñaami toon. Eey. Ko ɗum ɗo waɗi haɗi lan mi waalo. Mi waɗi opération an ɓernde an nden, ko jemma mi warri, vers 21 heures mi waɗi opération ka ɓernde. Kono 8 heures bimbi, après ɓe ardi ɓe jonni lan kaydiiji an ɗi ɓen lan. Mi yaltu ka suudu, yow ka suudu mi waalo, mi repose. E hoore ko mi waalto ko, mi itta ko woni ka hoore an kon. Souci o. Souci wonɗo ka hoore an ko, mi ɗuyta ɗum ɗon. Mi annda kala ko mi waawata heɓude kon, ko Allahu lan ɗo on jonni lan. Jooni si yehi haa ñawndoowo ma kanko tigi la, o tawi o alaa courage fii yo ñawnde, o perdi confiance e maaɗa. Est-ce que an nawnuɗo on a heɓay confiance wuurugol? A heɓataa. A heɓataa. Kamɓe tigi ni ɓe alaa espoir an han kadi fewndo, parce que ni ko ɗum kamɓe tigi ɓe enda lan, ɓe haalni lan. Nawnaare an nden si memminike. Wonɓe extérieur ɓe, wano wonɓe France, sattino walla États-Unis, annduɓe drépano tigi tigi, iɓe anndi ko morphine ƴettata. Morphine noon ko piqûre drogue. Min tun mi ƴettata piqûre wal ngal. A yi'ay yimɓe njowo no sentana piqûre o, njeego piqûre wal ngal. Ɗen piqûre ji ko homɓe ɓureteeɗi piqueede? Ko wonɓe ka prison marɓe doole. Hara dal ko ɓe piyay, ɓe ɗumannoto. Ɓen jeyi ɗen piqûre je. Jooni noon ko menen ɓe drépano ɓen woni ɗe pikaade kadi. Ete piqûre je ɗen ɓe yeeyataa ɗe. Ko tawde hara aɗa mari sabu moƴƴo rek, ɓe addane ma ɗe. Min ko tawde docteur jo an o, miɗo mari docteur ɓe tato suivayɓe lan. Ko tawde ɓen ɗon ɓe wakkili, ɓe wallitii lan. Sinaa ɗum min hay ɗen piqûre je mi waawataa heɓude pour soulagagol. Jooni ɗen piqûre je ɗon ko ɗen ɗon mi waawata ƴettude nde wonde mi soulage o. Ɓanndu an ɗum ɓutta seeɗa. Kono hay ɗum piqûre je ɗen kadi a sustaa ɗe kontinde ƴettugol, parce que ko drogue laaɓuɗo. Sa pikaama ɗe waawata waɗde hay fus fewndo on tuma, fewndo ka ɗe pikaɗaa ɗe ɗon. Kono douleur on aritay sur le champ. Muusay. Douleur on accitay kisan, no pikiraɗaa ɗe accitay. Ko ɗoyngol arata e ma. Jooni ɗen pikirje ɗon ɓe yayataa ɗe. Min jooni ko ɗen ɗon soulageata lan. Est-ce que si docteur jo an on, par exemple, so iwi hôpital ngal mi woni ñawndaade ngal, parce que na hôpital gootal mi woni. Mi yahay Dalal Jaamu, mi yahay CTO, kono ko CTO mi ɓuri basaade, parce que ko ɗon koyngal an ngal ittaa. Ko ɓen ɗon kadi ɓuri lan protége'ude hari. Kono hankadi ni ni, ɓe alaa lan wallitaade. Ni ni lewru ndu ɗon ndu maayi, ko mi duwaaɗo waɗde ƴiiƴan ka banda 8 litres. Mi waɗa 8 litres on, si mi calcule demi on ko 30 000, so on calcule ɗum, ɗum ko mbuuɗi buy wonta. Parce que mi alaa donneur sang, mi alaa jonnoowo lan ƴiiƴan. Hannde saare nden ko fewndo ɗo ko business. Yimɓe yaha okkiroya ƴiiƴan ɗan, kamɓe yeeyita. Si ɓe tawi an a alaa wonɗo ɓaawo ma, ɓe yeeyitete ɗan. Hannde ay danki kin beru ko waaltoɗaa ɗon, ko 10 000 ɓe yoɓinte ma. 2 heures de temps on ko 10 000 yoɓataa. Jooni min mi alaa heɓude ɗum ɗon fof. Alaa heɓude. Kono min mi gerta aduna on. Jooni mono faalama wallitaade ko ɗa mari numéro Wave ma Orange Money, hara ko an hendotoɗi direct? Eey, miɗo mari numéro, eey. Jooni holi numéro Wave ma on? Numéro mi hunjaaki mo. A hunjaaki? Hunjaaki. Numéro Orange Money o? Ko numéro gooto mi jogiti. On non no mari numéro Wave? Jooni holi on ɗon? Ka hunjaaki on? Mi hunjaaki, ko numéro on ɗo rek mi waawata jonnude fewndo ɗo. Jona, o. Jooni, ni ni min, ko ɓuranta lan ni ni wo. Ko tori Allah o lan ɗo, si lan mari moƴƴere. Ko fotata ko meselal tuggoto ka hoore leydi ɗo. Yo Allah waɗanan fewndo ɗo, fewndo kam mi ɓuri sonjaade ɗo. Haray ɗa tori ballal e Si wonaa ɗum, haray miɗo tori kanko Rabbu Samawati on. Ɓay kanko waɗi. Haray yo ittanan hay si ko mayde nde. Ɗo tori ɗum haray yo Allah ƴettitan haray no haaniri. Ko ɗum ɗon mi tori. Toraaki hay fus yawti ɗum ɗon. Haray musiɓɓe julɓe, enen fof naniri ɗum ɗo. Miɗen tori ballal, men fof men, miɗen tori ballal. O sonjike moƴƴa non Abdourahmane Baldé. Buy yii mo, waɗino hari interview mum fii mum. Woodi non waɗuɓe o wallitaama, yehi kono no anndi si koyngal ma taƴaama ko laptaane, haray financugol ngol no satti. E hoore ɗum non kadi himo ñawli ko laptaane 300 000, ɗin ɗon yoɓaaka. Parce que si on calcule ko wii kon, fii a waalo ko danki maɓɓe ɗon tun a yoɓay. Si tawi a neeɓi ɗon a alaa yoɓude, ɓe yaltinte. Jooni non o alaa ni ni hay siɗɗo gooto wonɗo takko makko. Himo sonji, himo hattonjini e ballal. Ni ni himo duwa yaade kadi ko laptaane waɗugol analyse ji ɗi tawata o alaa moyen mum. Jooni non enen fof julɓe Allah ɓe meɗen tori ballal. Wallitoɗen mo. Numéro Wave makko woni dow, ko dow vidéo ɗon. Haray ko kanko jeyi, kanko tigi jeyi on numéro ɗon. Kala waawɗo mo wallitaade. E kadi kala faalaaɗo mo yiwde, menen si tawi ɗon contacti men média on Jama TV, men adday on haa ko woni ɗon. Parce que woɓɓe kadi no woodi hara ɓe falte yiide on tigi ko waali ɗon, haray ɓe faalete mo wallitagol. Si tawi kadi ko onon envoyé ɓen, hara on waawata déplacegol, numéro makko no ɗon. No mari Wave, no mari Orange Money. On envoyé ɗon. Haray miɗen tori ballal. Abdourahmane, haray ko woni dernier mot ma on? Nan dernier mot an on, miɗo tori julɓe Allah ɓen fof ballal. Kala hawruɗo e vidéo on. Miɗo tori kadi musiɓɓe am ɓen. Si ɓe hawri e vidéo on, hawriti tan e vidéo on kadi mettii ɓe, haray miɗo tori ɓe yaafuye moƴƴa kadi. Ko tawde mi alaa suwa. Ɓe inni wo mo maayi yo foola. Sago an hewtataano ɗo. Mi wannayno hoore an. Hannde naa mi paykun. Si a ilan non ɗo a ilan jogitaade paykun. Mais ici l'âge de 28, 9 ans, instant. D'accord. Ko nawnaare nden rek waɗi lan ni, parce que nawnaare ƴiiƴan no satti. D'accord. Ko ɗum ɗon haray miɗo waawi toraade julɓe Allah ɓen fof, mi torii ɓe fof soutenance. D'accord. Ballal, hara koyngal an ngal mi perdaali ngal, walla mi perdaali appareil on dal. Cellal ngal non woni ko woni o. Si ko wawɗo lan ƴettude naɓa extérieur, miɗo yiɗi. Si ko wawɗo lan kadi wallitaade ɗo fii yo mi ñawndo ɗo, Hiɗa yiɗi? Miɗo yiɗi. Hay coggu suudu ni ni alaa? Ni ni. Yo Allah lanɗo won ballo. Amin. Merci, mi weltanii ko. Jarama.